أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفرائض الوضوء 7: النية وغسل اليدين وغسل اليدين إلى المرفقين. وفرائض الوضوء أن فريلاجي سلك 7 ko jeeɗiɗi. Sen mbi farilla won hunde ganduɗa nde taw sa woppindi salligo sellani. ɗen ɗon geɗe noon ko ɗum geɗe jeeɗiɗi alay sago ma en gadde ha ɗe timmo haade neɗɗo en hattan ɗum addude so woppi hen gueɗel gotel dendagal salligo fof moƴƴani. Goo anniyatu anniyade ɗum noon ko ɗum farilla. Anniyade noon woni fibde e ɓernde muɗum omon it taƴere wonde e makko nde, walla o anniyo o wonti daktinde julde omon salligo ha julde wawa daktade e makko nde wonno neɗɗo so alda e salligue a julta a wanggatako suudu kaaba ndu a wawa memde deftere alquran a wawa gollude wona e gueɗe ɗen gueɗe en karmi ema ɗon ɗa suwa salligade. Wadde sa welama ganniɗa oɗo salligue de mbeɗen waɗamo ha gueɗe karmuɗe e am wawa daktade sa addi ndeɗo fimde salligo kadi en wawi yonde oɗo anni en wawi yonde. Sa welama kadi ganniɗa ko farilla salligue gonɗa e wadde. Holko woni salligue farilla? Sabi neɗɗo saɗa juul koko waddi e dow ma ya salligue. Salligade nde sahani julta nde ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa nde Allah koko yamri ɗum. iza qumtum ila salati alwik fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila akhiril aya. son jiɗi julde alwik calligue ɗe wadde salligade nde ko gollirta ko ɗum Allah koko yamri ɗum wadde ko ɗum farilla e dow ma. Wadde ganniɗa on noon farilla on tigi gonɗa e gollude sa waɗiri ni kadi en yon. Anni noon kañum feccata salligue ha yetto e pecce 12. en waɗi woni salligaji sa andi yim pour salligonade ɗum ɗo on ɗon salligue aɗa wawi ɗum juldude. en waɗi kadi woni salligaji sa annima e ɓerde ma aɗan gollir salligo ɗum ɗa on salligue a wawa ɗum juldude. no pamreten tan kala ko ganduɗa ko aɗa wawi wadde ɗum tawa salligaki aɗa wawi wadde ɗum tawa salligaki sa salligui pour gollude nden ɗon hunde on ɗon salligue o wawa julde. yertan joni neɗɗo en sella oɗano tawa alda e salligue, neɗɗo en sella o yaa o salminoye neɗɗo tawa o alda e salligue, neɗɗo en sella o jooɗo woni dursirade alquran tawa o alda e salligue. wadde so salligui pour gollude ɗeɗo gueɗe mi salligui pour mbeɗen ɗano, mi salligui pour mbeɗa yiiɗi juuriyade neɗɗo walla mbeɗa yiiɗi juuriyade guenali walla ko way noon, mi salligui mbeɗa yiiɗi dursirade alquran, mi salligui mbeɗa yiiɗi zicrude. soko tawi ko oɗo salligue neɗɗo sellata salligade pour gollude ɗeɗo gueɗe o julde on ɗon salligue farilla walla nafila so waɗi ɗum sellani. kono noon so salligima noon hunde ganduɗa nde taw o wawa wadde hunde sona o salligo on ɗon salligue en wawi julde. o salligima omon juul farilla, o salligima omon juul nafil en sella o julde on ɗon salligue farilla, o salligima omon juul goski on ɗon salligue en sella o julde ɗum farilla, o salligima pour ha o wawa memde deftere alquran on ɗon salligue on wawi julde ɗum julde farilla. wadde en gandi anni ko ɗum farilla comme non mbiruɗen ni. wo ghaslul wajhi lorti dendagal yeeso ɗum kadi ko farilla. juureni muɗum e jaajeni mum. juureni yeeso fuɗɗi ko ga e dow tinde nde ha ga e less waare nde ɗum ɗo won juureni ndi. jaajendi noon ko woni ko ɓili ko hakkude wuccundu e wuccundu.
woni hakkunde guccul makko ɗiɗɗi walla mbiyen noppi makko ɗiɗɗi tan woni ɗon ko ɗum ɗon woni jaajende yeeso koko waɗɗi yo lorta ɗum nde ko ɗum farilla wa ghaslul yadayni e lorti juuɗe ɗiɗɗe ilal mirfaqayni ha yetto e folongaji ɗi folongaji woni hoforde jungo ngo ɗum ɗon ne ko ɗum farilla somo lorne hay folongaji ɗi e koye muɗumen yo nannu ɗum e lorgol ngol yo lottor ɗum hen wona haɗnu tan e folongaji ɗi ala folongaji ɗi e koye muɗumen koko waɗɗi kadi yo lort ɗum yo nannu ɗum e lorgol ngol tan bi ma'ana wo masfur rasi miskude dendagal hoore ko farilla hoore neɗɗo ummorde nofuru faade e nofuru ɗum woni jaajede hoore juutendi noon ummorde ɗo e tiini nde ɗo fuɗɗi ɗo hen ha yetto ga e huƴƴu ndu ɗo haɗi ɗo hen wadde ko miskar ko dendagal hoore nde fof e to banggue mazhab malikiyankoɓe ɗum ɗon ko ɗum farilla hoore so miski hunde o ɗacci hunde ɗum ɗon ko ɗacca ko no ɗum famɗir fof salligo o sellani tan e to banggue mazhab malikiyankoɓe ɓe wa ghaslu rijlayn e lorti koyɗe ɗiɗɗe ilal ka'bayni ha yetto e kolɓulɗe woni kellammeje ɗe ko lorata ko hay kolɓulɗe e koye muɗumen ɗum ɗon kadi waɗɗi ko yo lorɗe yo nannude e lorgol ngol woddal ko yiggude kaltergal so waɗi hen ndiyam koko waɗɗi yo yiggu tergal ngal be mana woni yo rewnu jungo makko e dow tergal ngal ɗum ɗon ko ɗum farilla so jurti ndiyam taw o yiggani ɗon o lorani nde wonno sa leppini jungo sa jurti hen ndiyam sa yiggani ɗum ɗon wona lorde wiyete ɗum ko leppinde jungo wiyete sa rewni hen jungo ma a ƴetti jungo ma a rewni ɗum e dow tergal taw kadi sahande ndewnanɗa nde hen a waɗani hen ndiyam ɗum ɗon wiyete ko momde jungo ngo wiyete ko momi jungo makko ngo walla o ŋañima jungo makko ngo kono ɗum ɗon wadde wona lorde alay saago lorgol wawata wodde gueɗe ɗiɗɗe ko ma gooto goo taw ndiyam nen e jungo ngo gueɗel ɗimmel ngel kadi taw kadi o ƴetta jungo makko o rewna ɗum e dow ngal ɗon tergal wadde yiggunde en gandi ko ɗum farilla wol fawru yawnade ɗum ɗon kadi ko ɗum farilla neɗɗo saɗa salli goo a yawnoto hay holko woni yawnade wona heñade yawnade woni golle ma ɗe yo jokkodir sa looti ngal ɗo tergal a gasningal tan yawno naata e tergal gongal gasna ngal ɗon kadi naata e tergal gongal gasna ngal ɗon naata e tergal gongal salligo tippodir ha o joof ɗum ɗon ko ɗum farilla sabi so tawi joni o yawnaki o loori tergal o jooɗima ha juuti taw gantu ala o fuɗɗi kadi wiide omo loota gongal ngal o jooɗo kadi ha juutu ɗon salligo wawata moƴƴude nde wonno o ɗacci farilla won gollidde salligo fof taw ke lawol gotol tan ɗum ɗon ne ko ɗum fawru o yawnande ko ɗum farilla e nder farillaji sallike eyi wo sunanuhu sunnaji salligo noon ghaslul yadayni lorde juuɗe ɗiɗi ilal ku'ayni ha yetto e cammeje juuɗe e inde shuru'i saha nargol e salligo o saha nargol bi mana woni saha ndo fuɗɗotonde salligo ko lotata ko juuɗe makko ɗiɗɗe ha yetto ɗo e cammeje ɗe ɗum ɗon ko ɗum sunna ɗum ɗon wona farilla sunna geɗal ngal ganduɗa ngal annabi koko wi men ɗum yen gollo an neɗɗo sa golli ɗum aɗa daña hen moƴƴere hewnde kono noon sa wasi ɗum gollude noon ma perdu baraji kewɗi kono noon hatta salligo kam sellude salligo ma sellu gonga sa juldi ɗum julde nde kadi ma sellu kono noon a perdi moƴƴere hewnde sabi a ɗacci gollude geɗal ngal ganduɗa ngal taw nelaɗo Allah koko wino ya gollu ngal wadde ko lotata ko juuɗe
e saha puɗɗugol salligo o ɗum ɗon ko ɗum sunna onor juuɗe laaɓi tati wal madmadatu wufƴaade ko ɗum sunna holko woni wufƴaade ko ma ɗeeɗo gettir garta won wufƴaade dañee goo o ƴetta ndiyam o naanni e nder hunuko caggal nde o naanni ndiyam e nder hunuko kadi taw ndiyam ɗam so naanni ɗum toon taw kadi dillin ɗam imma taw ko feɗen makko o waɗata ambo dillin ndiyam ɗam e nder hunuko lowjir ɗum hunuko walla ni kadi o ƴetta ɗemgal makko tan o dillinir ɗum ndiyam ɗam haa dilla caggal nde o dillin ɗam toon kadi o wasɗam modde o wukkit ndiyam ɗam ɗeɗo gettirka ma garda sunna o wawa dañede wadde so ƴetti ɗemgal makko ngal walla feɗende makko o waɗi toon o dillini hunuko o lowƴi ɗum taw o waɗani hen ndiyam wufƴade nde dañaka so waɗi hen ndiyam e nder hunuko kadi so dillinani ɗum so wukri ɗum ɗon wufƴade nde kadi sunna o kadi dañaka so ƴetti ndiyam o waɗi e hunuko o dillini ndiyam ɗam e nder hunuko caggal majjum kadi o moɗi o yaltinani ɗam ɗum noon kadi sunna mbiyanoɗo dañaka aɗa saago wadde ɗeɗo gettir ko ma garda goo ko nannunde ndiyam ɗiɗi ko dillinde ndiyam ɗam tati kadi ko wukkirti ndiyam ɗam eyi gukkirgol ngol kadi taw wona ŋabde hunuko makko tan kadi ndiyam ɗam wanco so waɗiri noon kadi sunna mbiyaɗo kadi wawa suwa dañe taw walistinchagu sorɓinade woni neɗɗo o ƴetta ndiyam o waɗa e newre jungo makko ngo o nanna ɗum e nder hinere nde taw ko fofanu makko o foɗirti ndiyam ɗam jarani noon komo ɓurtin ha o farko ɗum ɗon woni ko wiyete ko sorɓinade ɗum noon kadi ko ɗum sunna walistinsaru e fardi ɗam ɗon ndiyam ɗam woni yaltinde ndiyam ɗam ganduɗa ɗam o nannin ɗum e nder hinere makko nde sahande sorɓintode o nannin ndiyam ɗam ndiyam ko yaltintoɗam ko kadi taw o yaltinirta ɗam ɗon ndiyam taw o woyi comme no taw ko hendu hinere makko o yirƴirti ndiyam ɗam yalta ɗum ɗon ne kadi ko ɗum sunna waraddu e ruttude masirra asi miskugol hoore nde joni o miskar ɗum o naw ummorde tinde ha yetto ga e hoƴƴundu ngol ɗon lawol kongol farilla en kalin ɗum so yettima e hoƴƴundu kadi ko artirta ko juɗɗe ha ɗo e tinde ngol miskugol kongol sunna sa wiyam holɗo sunna fawto e dow farilla ɗum ɗo ko ɗum geɗal ngal ganduɗa ngal sunna ene hippo e dow farilla woni miskugol hoore ko miskat ko premier mo ko farilla ko miskat ko rottini ko juɗɗe ko sunna wo masul usnayn neɗɗo ko miskat ko noppi makko ɗiɗɗi ɗum noon kadi ko sunna wo tajdidul ma'i e hesɗirinde ndiyam lahuma wonande noppi ɗi neɗɗo so miski hoore nde o gasni haade makko en yiɗa nde ko sunna e dow makko yo waɗ ndiyam kesam e juuɗe makko ɗe o miskira ɗum noppi ɗi ɗum noon ko sunna kono noon so miski hoore nde tan o ƴetti ndiyam ɗam o miskirnoɗam hoore nde tan o miskiri ɗum noppi ɗi salli ko ma sellu kono noon wonata ko ɗacci kam farilla ko ɗacci sunna kay jogorno wiide e wottartiba e reggodir nde kadi baynal fara'id hakkunde farillaji salli ko neɗɗo ko ransat ko farillaji salli ko won kala farilla porɗo ardinede o ardini ɗum o rewni hen dewowo hen o reftini hen deftowo hen o ɗum ɗon ko ɗum sunna eɗen gandi sulmade lorde yeeso kañum heewi adade lorde juuɗe kañum atto miskugol hoore kañum atto lowƴugol koyɗe wadde ko reggodirta ko comme no ransiri ni ɗum ɗon ko ɗum sunna musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaîne amen YouTube bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadon.